بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب كفاك أن تخرج من دنيا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. بندرابي جولبي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن غرتي بلال الله يرمون يوتر من يوتيبي سيرة النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. بدرارة سين تفتري وندنو جيوت مدن جوت بين كارنو يوتي غرانغال النبي مدن صلى الله تعالى وسلم أدنى كمي يتوكا يادي مدن كم نلات صلى الله تعالى عليه وسلم. سين تفتري إن كارين يوتي مويني نو يدمو إن كارين منك آدا عرب بويدو sukaaɓe jibinaaɓe e gure mawɗe ɗe ɓe muynineteno koto dowrito mbele haa hakkillaaji mumen ɓura seedde ɗemngal mumen ina ɓura sellude kamɓe geɗeeji goɗɗe ɗe ngannduɗaa ko nafooje e gonnoode he ngol ɗon muynine ko kono annabi meɗen sallllahu taala alih w sallam nde o yehi toon to wiyetee baade to ɗoni saad won ɗon debbo biyeteeɗo halimatu saadiya oɗum no muyninoo woodi ko heɓi toon annabi o sallllahu taala sallam ɗum woni ko jaafni walla ɗum woni ko gonɗini on ɗon muyninowo sabu heɓi mo wonde noon ko waɗi e ñalaande mo yaano e dow wiyete to cooyle walla ko nandi e ɗum to geseeje ɓe ngaynoyi kamɓe cukon ko ngannduɗaa ko kon ɗo wonduno waɗi worɓe ɗo arɓe he annabi o sallllahu taala sallam ɓe lelni ɗum kam annabi o kono ɓe ceeki ɓernde nde woodi ko ɓe jaltini wadde cukolo ɓe wondu ɗum kon koñ paayi koñ jogi koñ filloyi te won annabi sa sallam ndeke ɓen ɗon arnoɓe ɓe ngari ko hen lan jomiraɗo subhanahu wa taala mbaɗatano ko mission woni opération mo ɓe mbaɗanatno annabi o woni yidde ittoye mum dendagal ko ngannduɗa koko cheytane wawatnomo lorel e gurnam muɗum defe ɗum haala hawɗo cheytani e minka ɗum ko min jaltini e maɗa ko ɗum jogorno gueɗal cheytane e maɗa wadde bandiraɓe julɓe ɗum foof en janggat hen wondeno ko wiyete al inayatu al ilahiya bi hada nabii sallllahu taala alayhi wa sallam woni ndenka ka ngannduɗa annabi o sallllahu taala sallam o dañi kanɗon ndenka tawa ko iwi koye jomuɗum subhanahu wa taala joomiraɗo ko kam aynani hoore mum annabi mum ko kam ne ani hoore mum annabi muɗum kala ko annabi o sohlata ko joomiraɗo o waɗani en jii wonde no e mbaawi wonde mbaawi jiya e ko ɓuri e feen e ngurdam annabi o sallllahu taala sallam sabu en kaalino wonde no kañum o jibinaɗo kono yiyaano jibinaɗo sabu jibinaɗo o sanki ko gili annabi o saa sallam mboɗi e reedu daamu kono nde annabi o saa sallam ari wonde e yummum ko ɗum wona juɗɗo o yehi o muyninoya caggal nde ngol ɗon seggol ɓernde woodi halimatine kam natti hoolade o artiri muhammadan sallllahu alih wa sallam yummum kono annabi o ɓoydani e yummiraɗo o sabu e yummiraɗo o ni o rutti e jomuɗum o sanki wadde annabi hanti hedditima wonti baawi yummum wonti baawi bamum o waasi ɗiɗo fof kono o wasani jomuɗum subhanahu wa taala caggal nde mum sanki e mam mum walla min tanum biteɗo abdoul moutalib on jogui ko wiwiti e rende annabi o e jogade mum kam annabi o sallallahu alih wa sallam kono on tanirawo ɓe goni tan ko duuɓiɗi kamne o hawri e radial bandaɓe juuɗe wadde annabi o saa sallam heɗitori e jomuɗum hono nino ganduɗa ko wonta woni ndenowo en jiiat wonde noon e ɗeɗo joljole fof waktu annabi o yeehi ha wayino won tagaɗo jogotoɗo e muɗum ndenka walla e ballal tan Allah waɗa
effacé on ɗon tagaɗo itta on ɗon tagaɗo ha nden ka annabi heddo e ɗumgo jomiraɗo subhanahu wa taala bandiraɓe julɓe jiya nden ka jomiraɗo subhanahu wa taala waɗani annabi sallallahu alaihi wa sallam woni Allah dandi ɗum e rewde kala ko wona Allah subhanahu wa taala o wuri ko e rendo makka rendo ganduɗa ngam sanger satinoɗon ko rewde ko wona Allah mawninde jalamuji e rewde jalamuji e ko nandi e ɗum kono nelaɗo sa sallam o meeɗa sujjan sanam lam yasjud li sanamin qattun o meeɗa sujjande sanam o meeɗa rewde ko wona Allah subhanahu wa taala waɗi noon ko jomiraɗo waɗani ɗum kamɗon ndenka kono bandiraɓe julɓe en tawat annabi sa sallam ha joni jiya he ndenka ka jomiraɗo reni ɗum o waɗi he muɗum jikkuji tedduɗi jikkuji moƴƴi ko makka jiibino ko fof ko makka jirruno ko fof heewi mbumbayi heewi gueɗe cakaneje ko nande ɗum annabi o sallallahu alih w sallam meeɗa taw ko reyde ɗum ɗon waɗi ɗum ni koye ɓe ko jomiraɗo jiya kono ha joni en tawat annabi o sa sallam anna waɗi ɗum o woni kolniɗo o woni neɗɗo mo ganduɗa ko joom hoolare si a resdi ɗum o jamfotako kono si on kaldi on gadodiri o firtata aadi o kam annabi o sallallahu taala sallam ɗum waɗi shawqi wihi muɗum laqabtumuhu amina alqawmi min sugarin waman aminu ala qawlin li muttahami onon makkanani onon dey ko onon noddirno oɗo annabi wondeno ko koolaro guila hon woni cukalel te oɗon gandi o kolniɗo o wona mo ganduɗa ko luurdu ko wiyeti e nden ɗon hoolare bandiraɓe julɓe kanɗo nden kaka jomiraɗo subhanahu wa taala waɗani annabi reeni ɗum ha o rewani goɗɗum ko jiida e Allah kono reeni ɗum ha waɗan ɗum jikkuji tedduɗi jikkuji moƴƴi e haali ko kala julɗo jangi hen ɗum wonana ɗum ñemtinirgel kam ni e to ñemtin annabi o he wasde rew ko wona Allah kono eto ñemtin annabi o he jogade ɗin ɗon jikkuji moƴƴi surtout noon wiyaɓe ɓe ko yiɓɓe won du'a ɗen ko yiɓɓe won noddoɓe e lawol Allah subhanahu wa taala ɓe gandu e jiya he ko ɓuuri moƴƴu he ko waɗirta ɓe e dawa mumen ɓe gona andiraɓe hanki mumen taw ko hanki moƴƴo mo wonno saabu annabi o sallallahu alih w sallam ne'i makka wuuri makka dili ko ɗon jibina ha heeɓi duuɓi 40 o yaha ñalanutoɓe koɓe annabi sinno tan hanki muɗum wonko ɓe mbawno ɗum he juurɓe mbeɗa ma mate wona an tan ɗo hanki kada wa kada kono ɗum fof ɓe dañani e muɗum ɗum ɗon waɗi ko Allah waɗi mo ndenka muɗum o woni joom jikkuji tedduɗi jikkuji moƴƴi wadde haari ko ɗum wonani en windande enen fof gueto ɗum ñemtin annabi he ɗum ɗon yo Allah hewna ha mbawi ɗum ñemtin e jikkuji muɗum e tedduɗi moƴƴuɗi ɗo eɗen jetta Allah kala ko wewe haala heɓo kam fewni ko fewani hen fof ko en fewnani yo Allah yaafani wassalamu aleykum wa